assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe hande woni alhamisa no wayanno ni garen kadi calmodiren kadi juurodiren itodiren kumpaji alhamdulillahi rabbil alamina Allah wallino on noon on jangi aset on jangi altine on jangi alarba nde wonno ko jangde rendini janginowo e jangowo ko jangde nde rendini hakkunde janginowo e jangowo joni noon jangowo o e janginowo o ko ballodiral woni ɗon ballodiral sabu janginowo o omona walla almudo oɗo wontiri gando omo ƴetta e ko wonno e hoore makko omo loowa ɗum e loowande hoore almudo o no jiiruɗa loonde nde ni nde ala ndiyam ƴoogen paan ndiyam juppen e nder loonde he jiyen loonde nde daña ndiyam alano ndiyam loonde nde anen ɗon dari wadde hoore nde ko loonde joni noon ƴoogoyen ndiyam loowen ɗum e nder hoore he on saha hoore nde waɗa ndiyam ɗum saabi nana neɗɗo wiye oɗo hoore nde ala ndiyam ko haqqille o wone haaldede firi ko oɗo ala haqqille wadde janginowo o ara o ƴooga gandal o nanna ɗum e nder hoore he kono wona wonde omo hippita hoore nde omo nan ɗum to ala kanko gando o so ari o wona koye haaldude e maɗa kongi anne gona e heɗade kanko o wona e haalde an gona e heɗade ceerno o ko kaalowo an gona deƴƴowo so deƴƴi anne gonta kaalowo so faye haalde kanko ceerno o an almudo o won keɗotoɗo deƴƴa ndeeƴa keɗoɗa so gayni anne almudo gonta kaalowo ceerno wonta keɗotoɗo o ƴeewa ko haalno ko so tawi ene nandi eko kaalata ko ɗum saabi wiye an almudo so aɗa janga heɗo ko ceerno o haalata ko haqqille ma suro ɗon somo holluma kadi gona ƴeewowo somo holluma hunde hoto haal deƴƴu ndeeƴa gona e ƴeewde ko hollanma ko mbawa ɗum yiide so gayni somo winda ƴeewa no windirta so gayni windude anne ngara ñeemtina ko waɗanno aɗa winda aɗa haala aɗa winda aɗa haala wona a waawi windude a waawi haalde an noon jangowo o teskuye jogotoɗa teskuye ma wallatma e ko mbatta ko teskuye wallatma kala ko janguɗa famɗi heewi
yaa taw aya teski ko jannguɗaa ko. ceerno o himme makko ko yaa waaw yaa faam. anne himme ma wona e ko woni himme makko ko. o yiɗi ko yaa anndu yaa faam. ngona ganndo ngona paamɗo. nden noon so faye anndindema e fammindemo e to teeyde ɗum saabi noon mbaɗenɗaa ngal ɗo lahal ngal ɗo waɗa yeeso ma. ɗo wiyetee ko gite ɗum ndaarirta. ɗum ɗo wiyete ko nande ɗum ɗo nanirta. ɗum ɗo woni haala ɗum ɗo kaalirta. ceerno o jogi ko hunuko anne ko noon. ceerno jogi ko jiiɗe anne ko noon. ceerno jogi ko nande anne ko noon. ceerno sena haala aɗa haala yahata. ceerno sena haala hoto hebbin haala sara makko njiiɓaamo. hoto hebbin naamde njiiɓaamo. accimo tan haqqille makko o wonda e ma omo holluma haa mbatta yiide. omo windanma haa mbatta janngude. kono somo windanma njawa ko windi ko walla njowa ko windi ko a andata. jangde jangatande alkule ɗe kewani. to bange pular ɗe kewani. to bange arab ɗe kewani. to bange français anglais espagnol kala ɗemgal ngal mbawɗa jangude ko wiyete hen abajada muɗum heɓata. kono ko windete hen ko ɗum heewi. wadde jannginowo mo so arema himme makko ko yaa waaw limto. yaa waaw hijjo. yaa waaw renndinde e tarde gasi. ɗo woni ceerna hakkuma e ma. o holluma haa mbaawa anndude alkule ɗe no mbiyete. o holluma masooje e maseteeɗe. ɗeɗo mbiyete maseteeɗe. ɗeɗo mbiyete masooje. ɗeɗo ndendinanmi mi waawa janngude. wadde abajada o rewndiraani e saanga no mbindanmi. kono jannganmi nde ko nden wiyete abajada yo rewndire. ɗum noon ko andindema tan ngal ɗo ko ni wiyete. ngal ɗo ko ni wiyete aɗa holleɗe. ngal ɗo woni manngal. ngal woni tokosal. ɗum ɗo fooɗaani. ɗum ɗo no fooɗi. ɗum ɗo siddaani. ɗum no siddi. ɗum ɗo siddata. ari ardi ɗo o rippantuma ha haqqille ma o feertana ɗum on saha jangde nde so aroyi. a jangde nde so aroyi nde weeɓanma. kono sa wi aɗa heño aɗa yawa andu jangde ma leltet. ariya janguɗo duuɓi kono taw faamani. an ngara tan yontere wootere tan janga jiya hen aɗa yiya hen ka yiyatano. aɗa faama hen ka faamatano. teskuya ma ene ɓeydo yaajje. haqqille ma ene ɓeydo yaajje. wadde ceerno ma o no o janginirtuma ni anne saɗa janga ko noon janginirta. wadde an ka garɗo jangude janginoyowo.
an almudo ka garɗo jangude janginoyde ndeno so ceerno ma ene janginma ƴewno goltani mbawa ɗum sa faye janginoyde anne mbaɗa ko waɗanno hatta noon haqqille ceerno ne woɗɗo haaɗi anne haqqille ma o wasata ɓuura haqqille ceerno o yeeso nde wonno haqqille ko Allah jeyi ɗum dow hanen kanko jeyi omo ƴeewa cuka tukkosel o lowa toon gandal o ƴeewa mawɗo taw suka o daɗimo gandal wiyete mawɗo sani mawɗo tan ko gandal sani o ko mawɗo ko gandal ngal gandal woni mawɗo ɗum noon sahiɓe gandal aɓi ko fof ɗum noon wadde Allah hokki on kollama limtongo ɓenni so ɗiggi mi anda so ɗiggani mi anda kono on mbaɗanama kam no ɗiggirta on mbaɗanama YouTube Dental Diine TV sen jangini ko toon waɗete mofto toon so majjirima garta toon tawa ɗum toon waɗama duɗal pular bange wonande an jiɗɗo jangude o a haalanama numéro mo ndewata ngara jiindira e jangowo kaalanamo ka jangowo o haalanma sarɗiyeji jangde ɗi belma naata ɗi belanima jaha gaccama ɗo wonno o wonda ɓe wonduno ɓen ngara janga mbawa ande so himme ma wonoyi hen maaroy taw wona aɗa fooɗa aɗa adda jangde ɓuri hen welde kono garanɗa hoorema garda e yiddema garda e himme ma ɗo ɓurta yawde wawde ko tawi ko aɗa fooɗe aɗa addoye aɗa wiya artaɗa janga a jangata ko an jiɗanto hoorema min de mi komi majjuɗo ganda ka majjuɗo majjuɗo no waɗata yaha jangoya jangde ala fañoyagal a jangat tan ndema ala fañoyagal a remat tan maçon ala fañoyagal a ma tan oto ala fañoyagal kala ko jiiɗa fañoyagal wona to bange bindol ala fañoyagal a bino ƴoyre jangata lettere ƴoyre ɓolde jangata lettere a jangat tan mbawa jangde ala fañoyagal a jangat tan mbawa ƴeewa janguɗo janginma mbawa koni foti waade ala heddi noon aɗa janga seeɗa on seeɗa puusma e famde wonon joom haqqille jaajƴo o so hollama tan o fokkiti wata kono oto gonɗo e dow tulde ene paani sa meɓi tan yahat jiida e oto gonɗo less ene puusoyo ngabboye dow ko panɗo ene muusi oto gonɗo less ene paani ene puusoyo ya dow tampere oto gonɗo dow montagne ene paani on ɓuri welde wallodirde kono jangowo hande jango kawatama ko minde ko janguɗa o hay batte mi nanani hen hay batte mi famani hen ɗum ne metta janginowo ƴetta himme muɗum ara waɗanma codol ɗo ndewata jawa andude jawa famde jaha e haajuji ma ha gayna mbiya ya wawata wonde jangde ko ma rokke
haqqe mum. Aha, oɗo sahaa so yonti komi janngowo, oɗo sahaa so yonti komi dawowo, o sahaa so yonti komi ɗantoɗo. ƴeewa sahayel daɓɓel ngaɗa janngira, mi dawa hami jippo mi janga, walla mi janga mi gayna mi dawa, ni foti. kadi noon waktu Allah yoni kaɗen ɗo hamin juuloya futuru, oɗon gacca hakke, oɗon jarno, oɗon jaafo. kadi ko ɗum tan wonna winde alhamisa nde, kadi ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah yayali kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. an jiɗɗo jokkodirde jangde ngara mbaɗa 00 221 77 906 14 81, mbaɗa yaya, mbaɗa li jeewa sabo, ngara kaala indema yettodema, min kalama sarɗiyeji, aɗa belma min nannoma, kalanɗa jaɓɗa naata, a jaɓani jokka haajuma, ni foti. nani janggen janggen janggen. yo kadi kayren ɗo waktu Allah yoni foti yoni, amin juuliya, wassalam.